ko sappo e jeeɗiɗi neɗɗo tan keeɓi dadde e nduɗo yo layru laana kamɓe kala koɓe worɓe Sénégal naaɓe 12 e Gambie naaɓe 6 dadiriɓe e lumbade ko ɓuri waktu goto ha tongore dande maayo kaɗe to ɗum ko caggal nde laana mabɓe yuwi sanga waktuji 12 jamma hedde 60 kilométre Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie koye ballal orgal renoɓe maaje kaɗɗe Mauritanie ɓe jiita e wiide ɓeɗo daɗɓe noon ken tolno e 160 neɗɗo gonno e kaɗon laana juuka ummiɓe Gambie ken wona balɗe 6 ha moturu mabɓe paani saraji ngore dande maayo kaɗɗe Mauritanie e ballal jokkodir e téléphone laana gotka Mauritanie nelda gam fabadeɓe kono kadi kan laana ni wattidi ko pande nde yettinoɓe kulol e owre ɓeydeniɓe hanki alkamisa noon 49 neɗɗo gawama jiitama ina maayi fawade e vidéo noon jirlotoɗo oɗo sahani e leleti rendo ɗi kene wona 50 ɓandu neɗɗo gueec wokkite ɗum yogueɓe en Sénégal naaɓe daɗani e ndeɗon mayde siftinde guila e lewru jeego ɓuuru kene wona 160 neɗɗo paabama e nder diƴƴe Mauritanie jaabulɓe en ɗanniyankoɓe noon ko gotol ko dogde basal ngakkede golle walla ngakkede kuccam Oumar El Hadji Thiam Nouakchott RFI